alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah jarama jef annene an jeeyaɗo Allah moƴƴo tedduɗo o ga kala sa'a ani tokna kongi walla haalullaji walla golle moƴƴe gollaɗe nder meccal he gaynaka walla nder leñol he fula haɗa ɗum yahnana jeeyaɗo Allah ɓe heɓe pahma heɓe ganda ɗo tolnoɗo Allah newnino noon en gondinoɓe jeeyaɓe Allah seeranɓe tedduɓe wonɓe gayɓe Saloum mo gandanɗa so yimɓe gari ga heɓe goni jaatigoɓe mumen woni si Abdourahmane en si Abdoul Aziz en yo aynaɓe mawɓe andaɓe gahete men woni si Abou Diallo en Alhaji Gagnaɗo en Alhaji Ahmadou Danayel en manam simi limti miɗo wawi juum waɗa ɓe gaccumi e Khalidou en foof manam mawɓe aynaɓe ɓe tawaynoɗen gaye idi fof ko de garɗen Kafrine waɗa haajo mo kalanoɗen gouverneur e ko wonɗo haajo o caɗele aynaɓe fof noon d'une manière générale de kalanɗen ɗumen ɗum Allah waɗi no jogui hen fahma mumen a yiyande nde gandanɗo hoorema kam yiyano nde andano nde keeɗi aynaɓe welte konge mumen ƴetti hen mesure aji mum ɗi wi si haaji Rabbul Arsi kala hen ko foti won rapport eɗo foti mo naɓe fof ma waɗ ɗum gahdodirɗon tewn kadi wonde no inchallah si en ɗon gimmima ma en jotto région Kaolack ma en jotto région Fatick ha région ji goɗɗi foof Allah newni han wonɗo ñalandu men ɗo gouverneur mo Kaolack fali en palagol ngol ganduɗa Allah ena andi machallah kala gaynako garnoɗo hana yeeso gouverneur ɓerde ma ɓuuɓi a weltima satisfaction totale mbi anmi saabu kala question baɗɗo concerné gaynaka mbo tegama ɗon kala ko woni caɗele aynaɓe eggoɓe walla aynaɓe tawaɓe ɓe finat ɓe nder Saloum walla ɓe gandanɗa hono heɓe eggi tawi ɗumen kala hen point mo gandanɗa hoorema hembo woni ko muusi ɗumen ɓe tegui ɗum table he te gouverneur nene woni neɗɗo deƴƴo fittano woni neɗɗo moƴƴo bawɗo keɗo korsinɗo aynaɓe keɗima ɗumen a yeeso autorité ɓe gandanɗa hoorema heɓe sekkidi ligguey o guila préfet ha kaynam commandant gendarmerie saabu en hen heewi golle ɗe gandanɗa hoorema ɓen deƴƴi hakkude aynaɓe remoɓe walla heɓe deƴƴi hakkude aynaɓe caɗele mumen e ɓe ɓe gandanɗa hoorema aussi heɓe dillata affaire gaynaka to heɓe hen goni administration heɓe foof ɓe garinoɓe tawa wondi hen ay mawɓe aynaɓe yo joom en peɗla aynaɓe e ceernajo a nder question ji ɗi ɗi gandanɗa hoorema ɗi tegama hen ene hen jillano arrêté ji ɗi gandanɗa hoorema heɗi gaddi fitino ko wiyete ko ñawdata ko jibini ñaw hiɗum woni ɗin arrêté ji ɗi gandanɗa hoorema heɗi ƴettono pour ñawdude probléme aji te heɗi ɓesde probléme woni noon ko probléme fahma muya manam affaire pratique mo moƴƴani pratique mo moƴƴani woni ndiga arrêté mbo gandanɗa hoorema mbo président de la république arrêté walla mbo gouverneur uji jooɗi kaali walla préfet ji walla sous préfet ji jooɗi kaali ɗi gandanɗa hoorema heɗi mbi woto gaynako goto immo yaha haaju mum on dalilu mbo ala hay kahit goto ɗum déjà Allah newni han aynaɓe dañi hen on ɗon fahmu muya gueɗel goɗgel ngel ɓe dañi hen fahmu muyane ɗo aynete ko ɗum matiére aji nayyi ɗo gandanɗa hoorema ɗo etenen koko waɗa spécial ladde pour gaynaka e ladde nde gandanɗa hoorema nde wondo ko remate nde won jamanuji ha ɓooyi seeɗa ndema tokiɗo nde arti nde wonti place ɗo aynete e emo gandanɗa hoorema ena rema isi noon paari e ndemri si paari e ndemri tan hanti ɗum wontani ɗum hotani aynaɓe e eɗo gandanɗa hoorema ko ɗum koɗo remate isi ɗum remate ko rema ko pour koko aynate ndemri ndi koni gaynaka ɗum woni matiére aji nayyi joni noon sous préfet ji ɗi yo maire uji ɗi yo chef de village uji ɗi ɓe jowtotono tan ko a dow wondeno e yo kala ɗo gandanɗa hoorema hiɗum reme woto gaynako goto ƴaddoy toon kosgal
e joni noon kala ko jiiɗa heɗum woni ƴi'al heɗum waɗi mbo o noon ɓe birnono aynaaɓe ha kaynam kala ɗo ɓe tawi ɗumen miɗumen keɓoye boowo saabu kad dalil o wonde no artigal naggam wiye ko woto gaynako ɓadoɗo remate e joni noon eko taki ɓe mbiyani si ndemri gasi noon ko ɗon woni ɗo yotta ɗo han nden noon ɗum aynaɓe daari nden darde pour wallude aynaɓe no mumen ɓe ganda ala goɗɗo droit kala bawɗo won an joguiɗo droit sañ yaago hadde gaynako yahaji mum nden kala gaynako jeɗɗo yahaji mum yo yahaji mum ala joguiɗo droit tawde gaynako ina jippe ladde walla jippe ngesa mo ganduɗa hoore ma joom ngesa ba woni jaatiga mum ngesa he wi ɗum bisimilla ngesa he ala goɗɗo droit arde wima imma ɗon wona chef de village wona gendarmerie wona maire wona sous préfet tawi wona o mo ganduɗa mo kay jeeyi ngesa mum kay wima yaltu ngesam waddi hen plainte naɓanimo gendarmerie chef de village ala droit waddema plainte a ngesa janana on droit chef de village ala mo nden noon aynaɓe ene poti andu koye mumen ɓe jaaha ɓe kumpito heɓe jogui ɓeɓɓe anduɓe ɓen poti yaaha ɓe naata article aji he yo kayne mawɓe aynaɓe ɓenene ɓe naata article aji kala gaynako mo jiiɗa ene waɗi fedde ne jeeɗa ɓen ɗi waktunuji gonto mi salminimi juurima foof he poti waw yaaha ɓe ƴetta ɗin élément ji 4 baɗɗi concerné gaynaka ɓe pusa ɗe nder pelle he ɓe kalana yimɓe kadi mbiɗumen hanti kam yo en gandu droit yamirani goto faladema haɗa ladde ha ana naima jatta jasima ndiga gendarme goto on droit ndiga police goto on droit ndiga élément tagaɗo goto on droit gaynako ɗin ɗum foti andu ha si neɗɗo fiiɓi jabto jasim woto fawɗodira mum en tant que homme de tenue wiya ɗum esi sukkitoyo hen namnetoɗa jasima kollira droit makka poɗɗo jogo jaasi à part ɗum kala ɗo jooɗiɗa dañ jaatige kala ko jawtirɗa an andi ko Saloum walla Kajoor walla Sine walla Bawol walla Jolof kala ɗo mbawɗa yaah jogo jaatige sa yettima jaatige he yo présente mo chef de village si chef de village sa présente am chef de village yo présente mo maire yo présente mo commandant brigade yo présente mo sous préfet heɓe an nuli ɗumen ko haaju ma ɓe dawata hen ɓe kirnoto kala mo gandanɗa hoore ma a yettima nokku chef de village o ala droit yaltinde mamo saabu ka sénégalais ko ndenka mum jeeyaɗa si yahi ha kaynam won jamano fa a nder maire ko ndenka maire jeeyaɗa ko ndenka arrondissement he woni sous préfet jeeyaɗa ko ndenka préfet he woni département o hen jeeyaɗa ko ndenka région he woni gouverneur hen jeeyaɗa haade gontoɗa yalta on territoire nden noon heɓe poti naata pelle he ɓe kalan yimɓe droit ji mumen ɗum woni wallude aynaɓe wona jooɗa toon gadde tek gadde ɗum mbaɗe ni mbaɗtireno yatinen eyyi on jiinna e kaari wujjito kaari wojjinato wona ɗum woni nafoore nde yimɓe yo pindin yimɓe ɓe kalan ɗumen ko nafata ɗumen ɓe gandina ɗumen kadi ne yoɓe mbaɗ demande kala ɗo gandanɗa hoore ma laawol ina ɗon haɗa neɗɗo jogo jaasi yoɓe pewnan neɗɗo kahitɗo mbo jogoto yaha wawa soot jaasi jogitoki haysi namnama jaasi mo hollira droit jogade kahit port d'arme blanche dow ɗo ɓe ngala on loi ɓe potani ɗumen suka heɓe kaɗa ɗumen jogo jaasiji wonko ɓuuri won merdement ko woni ko ɗo teɓe ɗum littoyani probléme aji ɗini mbi huus a nder teruji he agression ji ɗini mbi huusa nder teruji he joomen jakarta ji ɓeni mbaɗa jeeyaji ɗi gassa nder teruji he mais neɗɗo cukkuɗo jawdi mum jogui jaasiyel gotel en jogui temedde naggue jogui temedde mbaalo jogui temedde mbeewa wonde e bamɗe mum wonde e sukaɓe mum wonde e pucci mum wonde e rewɓe mum wonde e seeɗayal mum guure mum paloɗa ɗum jaɓta jaasi mum walla namnoɗa ɗum yo yoɓ kaɓɓitan mbabba goto ba fotani haɓɓu bamɗe ɗiɗi hoɗo ɗum tegui mbimi mawɓe aynaɓe jahe pindino e koreji ɗe nder pelle mon he wonko ɗum cakani sa yiɗi wallu gaynako a haalna ɗum carrément droit mum waɗa devoir mum heɓa droit mum mbiya ɗum carrément sa woodi yah respecte hoorema rewɗo potɗa ɗo rew ñallaɗo potɗa ɗo ñallu mbalaɗo potɗa ɗo waalo sa yettima nokkune haalduɓe potɗa ɗon haaldu daña jaatigoɓe e si noon sa tooñinene ƴettu responsabilité ma ay neɗɗo si tooñi yo ƴettu responsabilité mum kala ko wawi ɗum hen taw yo waɗ ɗum assumé
wona pelle ballani wona ceerno wallani wala samba wallani sabode toñata waynaki ɗumen saɓe waydinoma a toñata si on jii heɗen insiste yoɓe mbeɗe droit ji mumen pour yoɓe mbaɗ assumer wadde devoir uji mumen woni huɗum hen wonde jamboreɓe a guese janane wonde jamboreɓe a jawdi janandi wotombo wirti bagage janana homborimbo wotombo ayni guesa janana ɗum kam heɗen ɗum cañi haalan yimɓe te ɗum nene laawol fof en fotde heen a yii o gonɗo nder ville he haɗa gaara damal wura jananal haɗa agresse neɗɗo kamo o gonɗo togo ladde to petit droit goto fof ko karaɗo toon isi yidde tan ƴettu aynaɓe tan mbaɗon ɓe signali wonden heɓe tan goni toñoɓe heɓe jahata to heɓe mbaɗata to ɗum yo en ɗum calo yo en ɗum calo aynaɓe gona toñoɓe aynaɓe ko yimɓe tedduɓe aynaɓe ko yimɓe ɓe Allah barkini aynaɓe ko yimɓe ɓe Allah teddini ɗum dal woni ko tongatnomi hen ko heddi ko koɓe ko kaali affaire forage uji he tawi sous préfet ji ɓe jogui koɓe heɓe litte heɓe godi koɓe litte yimɓe jooɗade nder lesdi ɓe mbiya ɓe okkata yimɓe ɓe jarna kaake mumen ɓe okkata ɗumen ɓe jarna ɓe looto ɓe jara heɓe ɓiɓɓe mumen en tant que 31 décembre fotani walla en tant que 5 janvier fotani en tant que 15 janvier fotani mais tawi koɓe heɓe ndespecte citoyenneté heɓe gandi koɓe ko janggi ha heɓe hen jobno salaire wallahi l'azim ɓe dañi koɓe dekkiri tawi heɓe ndespecte aynaɓe heɓe gandi koɓe citoyen ji te barke mouhammadou rasulullahi ɗum si ɗum dakkani min wi mami wonde ma aynaɓe mi wi ayi hanti kala électoral gar barke mouhammadou rasulullahi kala gaynako tehru kartal ma walla gota contre barke alquran min haali ɗum zo lasim min wi kala ɗoɓe ndeglani probléme aynaɓe ɓe gatti ɗi fitinoji ɗiɓe ɗumen tegata idi foof ko kala commune mo gandanɗa hoorema ɓe gari toon ɓe tega fitino ɓe kaɗa yarno ɓe kaɗa yawto yoɓe mbaɗ embargo on commune kala activité mumen bitique kala activité mumen commercial kala koɓe mbawi sohla soɓe cohli kosam wotombo yeeyi ɗumen soɓe cohli te wotombo yeeyi ɗumen soɓe cohli marché mumen wotombo dari toon yimɓe mawɓe aynaɓe fof min gonɗo min déclara commune kaari kala koɓe mbawi jogue to e kala koɓe mbawi sohla kala ɓeɗɗo gaynako dimɗo ɗo jiɗɗo aynaɓe korsenɗo hoore mum ya won jambour commune manijo goho ɗiɗi min mbe à partir de maintenant électoral sangam miɗen mbawi hay électoral o ɓaɗo ndiga ganda ɗo secret amen ñande on électoral min daro min mbe comme que minen min mbaɗaka reconnaître min respectaka mbiɗa godi droit joɗade min mbasa wotoy homo taw neɗɗo wuro mum waɗa sawri ɗum emo wotoy vote ko ɗum droit citoyen si welama minen nene miɗen cañi jooɗo min mbi min gotoyani walla min gotonani kaari ndiga ƴattotoɗo amen hen ndiga jennata amen hen ndiga biyata amen hen ndiga salamu ala min rabbil rahim